Balno bedda. Mawdum jam tan. No gal? Alhamdulillah. Ona dum de jam tan. Jam mawdum yetteral. Jam tan. Alhamdulillah. Jambol woni ko? Jambol wallahi. Ko mawdum jam tan. Mashallah. Min de ko mi konnoɗo hirndoyaade. Eeyi. Tan haa wi kurko wi Baba Gellayde wi sa dañi saɗa ya caggal laawol galle ɗo ko ɗon ndewata en sohlunoma wallahi goo mbimi ko jam Baba Gellay kam so noddi tan moɗo wawi kadi rewde ɗon kadi calmodiren jiidira kadi en mbayrodiri ene foyi kay wona aɗa selli kam wallahi alhamdulillah machallah jam tan kañum de ko ɗum jam tan jam ɓooy aɗa anndi kam ɗum ɓooyi holɗum hen ko helɗum hen kadi jarata ala aɗa anndi haajuji mbayi tan no leydi ko affaire wuro ngo walla ko ñamande wonnode hakkude men walla ko ñamande heɓata hakkude men ko hakkude men tan gay woni hakkude yero e Hawwa gila nden mi nanani hen haydara ko joni paami way kam no kom no ko ɗon accuɓe ɗum ne leeli tan wallam hen tan no nani Gellay wallam hen tan gonga ni omo janga kono aɗa andi o ko addi ko huccani e wuuro te wuuro ngo fof nan haala joni noon wallam ɓe ɓiya o tan ko resa ɗum mbete ma jaam daña mi tampi wallahi mi tampi ko addi ko hay goto anda ko nanda noon tan yaha na joga iwdi men wona mbaddi men aɗa andi enen wonno poɗɗon waade ko addi ko no wayni feewani caggal noon feewani ɓiye nan ɗo ne jooɗi ko cukalel ni ko gonga woni koye jangde kanko no yeehi o arti omon ɗo en o addi ko ɗum ɗo jinmi ko ɗum ɗo ko addi jinmi ko puusde ɗum hoota wona kay yo wonɗo ɗum so woni ɗo moƴƴani e wuuro ngo ɗum tan woni ko addimi ɗum woni ko jinmi kalden paamodiren hen jinmi ko ballami hen Baba Galle ko kalɗa ho dey ko ɗum gonga kono noon Hawwa aɗa andi ko janggowo Hawwa de kam ko janggowo ko ɗum kam woni ko jiimi ɗo joni kono noon kadi an kam sa arine ƴiƴam he ala no watte so wona totteɗa tan mami eto ƴewde no mbaɗirmi ɗumen inchallah kono noon kadi so wonno tan ene teddanno e am aɗa andi Hawwa kam ko janggowo kadi yerowol waɗiri ni il faut janta hen il faut janta hen sa yantani hen moƴƴani so Allah jaaɓi mami ƴeew yentude hen janta hen kadi ko yaakorademi somi ari mi heɓat ɗum addimi eyyi so Allah jaaɓi inchallah ɗum tan woni ko sohlu inchallah ballodire hen ballami balla hoore ma so Allah jaaɓi sabu an ken hoddiɓe wallahi no koddirɗen ni no yooɗi nden noon mi yiyatama noon aɗa woni e jahre mi ɗaccinma e ngen jahre wallahi so Allah jaaɓi mami ƴeew wadde ɗum inchallah sabu ka moƴƴo ha tedduɗo an ɓuuri moƴƴude ka tedduɗo an ɓuuri moƴƴude garɗo ñagade e ñaga rokki ɓuuri moƴƴude hay so wonani mi weltima wonat eyyi an a jiidani e woni yimɓe won woppiɓe mi hen tan omo hakka jiiɗi ko bonnude aduna bonna gallam te mi huccitta e ɗum moƴƴani joni nden ñawande jinmi sabrude oɗo ko addi ɗo hay goto anda ko nandi jinmi tan ko waɗi ɗum dagage rutto pour mi waɗa dagage rutto noon il faut mi funtamo mi dañanamo mo resi taw ko halpular neɗɗo men dal wallahi yummum yero guila Hawwa jibina nde ari suuti hoore Hawwa wi ko haɓɓeni yero wallahi haɓɓi hen tekkere eyi yurmede Allah wona makko ko ɗum waɗi ne wallahi ɓoyɗo jokkude en ɗam yummakko yero artani yum ala o tuwino yimmiraɗo ko ɓoyɗo jokkude en ɗam mi yiɗi en ɗam reene fewne yettere Allah caggal kadi an aɗa teski ɗum alhamdulillah joni kay ƴeewen tan so Allah jaaɓi kono ma tan heddi ala ɗum kam saɗe ndala inchallah haɗa tan yero ene yiɗi wona ha joni o yiɗat
o yiɗat sabu o yiɗat ko addi ko wonata ɗo min gurdata ɗo kay e wuro ngo sakantuma e gallo mboɗo fina ɗo tan mboɗo ƴeewa ɗum yantande gellayi ɗum kay hankadi waɗandi wonata an hoore ma yi ɗayi ko haalte wuro ngo ɗo wirti fof mawɓe juma jeereji kala ɗo wirti o wirtat tan yimɓe dañat noon koltu ngu waɗat noon ayi surtout ngun kam majjan kam jama o noɓe kalirta ɗum ni so Allah ngu koltu kam aɗa andi wona koltu julɗo wona so Allah ɗum eɗen poti ɓornade ɗum enen waaɓe ni so ɓooyiɗo mbarata ko société so ngari yo kaɓe guitteɗo e gasi so Allah jaɓi nangaɗon sa yeehi tan waɗ ɗum wayno comme no woni ni a jarama mi weltima baal jarama baal kay yo Allah ren mbiɗa salminaɓe de maɓe nen salminaɓe no fewi inchallah kañum de woni koddam ndu fe kosamam ta ko dokkonoɗo guila ne faami kadi babani yiɗi kay mbiɗa sikki moƴƴa aɗa andi joni kam dewle ɗe kam ko esiraɓe taweteɓe ɓe tan wiyete kono taade babiraɗo ɗum ɗin kam mbiɗa andi ma moƴƴo joni paami kalɗa eyi alhaali yero eyi affaire ɓiyo kurko eyi en gartani hen kañum de men ƴewta men ƴeew mi nanani aɗa andi dewgal sukaɓe kam eyi sukaɓe pewjat tan kono mawɓe jogoto ɗum taade aɗa toon kay yakare moƴƴere ne to men ƴeew so Allah jaaɓi men ƴeew babgal min mi nanani ɗo fof ko kalɗa kene naata e noppiram he ha kene deeƴa e ɓerdam de ko ma en ƴeew tan ma en ƴeew holde jitten hino jittirta wona ko dewgal kalten eyi en ƴeewata mata de men ƴeew ala en jalte ƴeew kay enen kay en jalte ƴeew gila no foti bal gila no foti lebbi gila no foti duuɓi babgal hakkude men kay ƴeew wiɗon hankkande de kono duuɓi e lebbi e balɗe hunde affaire dewgal eyi dewle kuma ko dow ƴeewde nde goneten koye ƴeewde so Allah ne yamiri waɗat babgalle ala hay caɗele goto babgalle eyi Hawwa on majjani ko jangowo kadi Hawwa wona lambuɗo tan ne heeɓi ɗo ne jooɗide ko ƴeewatamo ɗo e worɓe ne wayno leydi i wadde est ce que faami ɗum kay ko ɗum ko ƴeewatamo ɗo e worɓe ene wayno leydi otoji nena dari so wonno komi ƴeewno kaalis taw no yeehi hande alhamdulillah alhamdulillahi caggal kay ene ƴame ay ɓiye ko ɗiyam ko ɓiye joni noon firti ko men ƴeew ene ken mawɓe ande koye ziggilde fenande tan gonɗa joni mbi sikki babgal aha kay sabu ko kalɗen ko joni ka jaltuɗo yaltude ka baɗɗo coreɗe aɗa yalti coret holɗum woto yejjidde gellaji ko ɗo wonnode ɗo wonno min arno haali ha joni kay hoto heeña min kay mbo sikku min artata wonayi caggal ko dewgal eyi wonayi eyi aɗa andi oɗo simis kam wona wallahi ko ɗo wonno wallahi aɗa andi ko woni firtude aadi i hoto aadi firta ɗo to hono haadi pirtaɗo an eɗen joddi ɗo hen eyi aɗa wi an ko asemi a yiɗa ɗum ha jiɗɗa ko yo Hawwa ar asimi joom suudu yero asimi mo mbinoɗa yiɗa ene mbaɗen feere ɗum wonno wano tan a yii joni no wayi walla a yiyanimo joni ɓeta wayri an noon mbo sikka aɗa ɗannino degga ɓeta yiyani asimi joni argay ɓiɗa ndi gari ɗum ko ndi gari holmo addi ɗum ɗo min gonnom koye noddema téléphone eyi addi ɗum ɗo ko waaji addi ɗum ɗo waaji holon waaji yero addi ɗo ngaari ndin haaɓe saret mbimom angam ndi ngaari kam ko wondi oy min gaynako totti kam ndiɗo ngaari mbeɗa waɗir ɗum mariage ola andi yere jamal mum ɗiggani taw ene jogori addayde gay ene fukka ɗo ene jamal mum ɗiggani saka dewgal min joni mi anda ni holko jogormi wiide yero an yero est ce que o hankadi haqqillo yahani hankadi min cikku min ko paynoɗo ɗum de pot aɗa foti ƴewtade gaari yero suwa jamal mum hay ɗiggude ɗiggani so wi ene yahata gayna
gaynako o noon kañum waɗi kono so wonan ɗum mi wino wona ñande nde wari ɗo nde haalni no mbiɗa ko kala garɗo toon ne sohli hunde yo nodde haw nandireyma i joni noon wiya rondo ngaari adda ƴamal mum ɗiggani wiyene rondo ngaari ne fukka e ƴamal suwa hay hebde joni kanko ñande o jogori humande bere ko nayi ɗi fof waɗat hen min ƴeew so wujjitaki ndi ngaari ni sikkan taw gaynako tottim ƴeew so wujjitaki ni noddanam oɗo noddanam Oumar Mbo ara nawtanami ngaari ndi toon aɗa andi koni noddanayam yara joni joni ara han mi ƴeew somon nder toon joni yo arɗo joni wimo yo arɗo joni la ilaha illallah ngaari daranda ɗiɗo capanɗe joyi jarat